hunde ni wuli turo min dara mi ƴeewa haadude mamam ɗo sab par ce que ala sabu il faut neldani affaire julde mi salminima mama aɗa andi julde taski nde ari quoi joni jinmi ko nelda kam wucce tuuba eyyi e paɗe laskit eyyi culotte lambata eyyi par ce que julde nde jinmi kadi so tawi ñande julde on kirsi jawdi nelda kam koyngal wallahi eyyi nelda kam koyngal par ce que min jogo tew ga carrément jogo toujours tew par ce que tew woni sil quoi dental yimɓe ɓocciriɗo mi salmini on mi juurima on mi on septabo groupe o kala mo ala jikko e taski o waski yo sot jardinaire so ala jardinaire yo sot gaɗa weelo eyyi gaɗa weelo torrat gaɗa weelo rande hande merci mawɓe mbadduɓe keɓani bandi joran o hande heɓoy téléphone no waskara ɗo yeeyi dow yimɓe ƴewran ɗum haɗi wawɓe mbaɗuɓe heɓde bamɗi koɓe haasideji ɓerde mabɓe moƴƴani ɗum wayno ɓe mbawa heɓde portable mbaɗa walla whatsapp min mi wona haasid ko kalgo gonɗo ka hannden an anda whatsapp min komi hen jet an jet kay min komi hen jet gaɗa fi mbaɗo tayama waɓana bu sappo seni a mbiya komi hen jet tan an gonɗani ko yewaɗimi quoi an min mi anda an noon façon neɗɗo ganda an hol aduna mi wiɗa ani holon mi ɗerane kerbetma o ɗerano kerbet mi ɓuurida ayiyani min kadi ummimi koye monde société monde de la normal o ayiyani min mbeɗa ɓonni costume e karawaɗo e babalo sujam an la ilaha illallah min namɗa min ɓiɓano holko mbatta waskat an hande ummat holko waskata ɗo holno kaldara aya ni fof mi haalda an min ko wonima e whatsapp ko wonima e téléphone ama wonima e téléphone ami sa heɓani ko haajuma sa heɓani goɗɗo min ayi hen wona jiɗe ɗi anani woni marɗiɗen ɗo anani toon toon ɗan hoto bisaɗo hoɗen bisaɗo ɗon mi kañum bisaɗo mbiɗo